joni ko ngenage joni ko ngenage donc ngewoni ko e nder nayi joni ko ngenage mi sot mi wujjani mi hokkaka mi sot ay kongole foti woni ko haali so tawi a yurnaki ɗum joni ɗum woni adil puluriɗi weñade so wattama joni jangguede joni e fof e paman ene weeli ko ɗemgal ko ma jangga ɗum mbawa famde ɗum ɗo joni so yama yo haalmi français a wawata woni tradition ko haalte ko foɗaka perke par ce que a wawa famde ɗum comme lemgal fof jogui lengge mum mi ƴeewi joni mana ganduɗa bamarankoɓe joni mbiya adama deni ene mbiya ɓi adama kamɓe ko adama deni kumorto ko adama ɓe mbiya deni adama ɓiɗɗo sa joni a eggini ngol konngol adama deni a wattiɗo pular nanota ɗum woni mana hay jangɗeli ɓe jangata nde ko watte ɗo henne mana ganduɗa firmoji ko koye mbaɗa kurbuji ko heewi moƴƴani par ce que ɗemgal ma ganduɗa ngolɗo konngol honno lelori ɗo sa eggini honngol lelori e ngala ɗemgal wawa yuɓɓude kono sa itti nogol lelori ton a wiya aɗa wayla e ɗemgal ngal haala lel ngo waɗa goto nanata ko fewata ko deftere nde cuuta ɗum ko ɗum nde ɗo woni deftere alkule fuɗɗorde hol sahane binduɗa ɗum nde mi sigi mi yejjiri ɗiɗi nde ɗum lejan ngal nde winda onno hankkadi haqqillaji o wumi banako dine haqqillaji mawni nga bon ko minen kayre kam woni e deftere fuɗɗorde to banggue alkule eyyi no abc ni presque ko yeru o gotum kono noon leyɗele men wadde adopté gueɗe ɗemɗe ɗe foof waɗa facilité ɗemɗe ɗe mbawa yaade ɗum woni ko laamu ɗi pamani en mbi joni so tawi e janggui mana ganduɗa alkule baɗade yimɓe fof kawri mana conférence bamba ko addude fof hawri ɗon aɗa wawi haalde ɗemgal fof aɗa wawi windude hen nene wallan afrique ya yesso walla en haqiqa ɗemɗe ɗe jaaha kono ɓe ceelima garɗo fof adda façon muɗum wona ɗum woni objectif muɗum e oɗo saaha ni ene woodi jangdeli goɗɗi ko wayno alkule adale men eko way noon est ce que cikkuɗa so ɓooyi pular o darata ma pular o dañata tonngol mawgol nde tawno so tawi moni fof kono weela windirta moni fof kono weela miijorto haalirta est ce que so ɓooyi pular o jogoɗani mana borjude joni kay en ɗeɓinandi ɗum borji ɗo joni sa pular borji ha paari borji ha par ce que sukaɓe mba nanta pular joni nanta ko haalte ko fof sa ƴeewi luɓa hay luɓol ngol moƴƴani koko luɓa sa nayi ko haalte ko fof natti moƴƴude ɗum mona ganduɗa so leñol no sene maaya ko mbaadi mum momtete ŋariji mum momtete ha laaɓa so neɗɗo noon leñol so ala mbaadi ala ŋari ko tubakoɓe mbiyata civilisation anande e la culture so ala culture ala civilisation leñol ngol majjat so majji mayi ɗum rewi hen hay joni en gara hay diine nde waɗene ga jomum hay toon ne haala arabere hay kono nanta ko a pose sa question wima ko allah haali kadi a suusa par ce que jamdi ko maneɗo wawa namnade ko holko ɗum fitata so ɗeɗo wimo ni ko allah haali an jomum anda hay koni cellal bindi eɗen mbi joni mana enen koye julɓe nelaɗo allah sallallah alih w sallam a wurdani makko awwa a tawaka ndi winda sa wi ko nelaɗo haali te nelaɗo windani bindol ngol sati wi kañum windi ko ɓe wonduno sehlaɓe makko mbi ɗum ɗo ko nelaɗo haalno walla ɗum nelaɗo wi ko ni nelaɗo ko ni nelaɗo ko ni sa wi ko nelaɗo haali ani wodi joni e binde saɗi somi sa haali bindol wiya ya kertode ko walla mbiya eɗen min mbiya pour aɗande kam ko wiyete kertode walla entre parenthèse walla kertorde so wiyama kertorde mi haala konngol ma ngol gasi taw mi ɓeydani hen hay kelme goto mi waynani hay konngol goto ɗum ne jeeya cellal bindi mi wasa ɓeydude ko kalata ko hay hunde somi jolama no wadde commentaire mbiɗa haalam mi ɓeyda hen haalam ɗum ko haalam mo woni responsable walla joni mbiya ko allah wi an a wayaka awwa mana ganduɗa a wurdani e nelaɗo bon mbawata wi ko kaari wi allah wi walla kaari wi nelaɗo wi binduɗo o ko on woni responsable allah wi alam ko woni fof kañum wona responsable kono woni mbiyatan direct allah wi ni walla nelaɗo wi ni taw an a yaani nelaɗo so ñaani kañum windi ɗum ɗo wala wiyatan ko kaari te bindi ɗi fof mbiya ko kaari wi nelaɗo wi walla kaari wi nelaɗo wi allah wi hunde fof ma dañ hunde so wona ɗum bindi ma mbawata sellude sellude il faut guitta hunde to woni ɗo mbasa wattude goɗɗum jafoɗa mawɗo bayla e yewtere men mboɗandi ari ha ɗo haɗanno kono en gaynata taw en garani e defte ɗe ganduɗa on bindi ɗum ko ɗe goni mana bindi e jangde pular taw kadi ko yimɓe woɓɓe bindiɗɗa ɗum way kono jayde ni walla kono journal ni e yaltini hen goto mi yiya andi ɗum elle wonko jertino ɗon e ɗum ɗo ko adane wakiltanam ɗum ɗo ɗum mi yiya wakiltanam voilà
ɗum ɗo ko adani Afrique fof wonoɓe gandi so ɗemɗe ɗe janggaka yimɓe jara yeeso ila travailleur ha étudiant ɓe ndendi mbaɗi oɗo bulletin sa ƴeewi ɗemgal ɗemɗe fof ni enen ɗo fof ni winda ɗo ɗo ko ɗemɗe kewɗe ndendina ɗo ɗemɗe kewɗa ɗo mum fof haalay ɗemgal muɗum wala fa haalay ɗemgal mum pulaar haalay ɗum bamnankor ha kono somi faami ɗum ɗo wona pulaar tan winda hen ko ɗemɗe kewɗe ok serrare en wolof en kala ɗemɗe ɗe poɗɗe puɗɗinoɗe windede ene winde hen on association he an kadi hewɓe sukaɓe hewɓe on association omo wuuri walla omo wuuri kono joni hedde rimugo pulaar binde jangde hedde rimu kono hewɓe jalti ɓe jeeyi jangde mum gasi kooti ɓe jeeyi gasi kono yeehi ɗum ɗo ko wiyete ko wiyete seedere ko famde yimɓe haade kaasi wadde ko ɗum ɗo circulation hakkude yimɓe koris ɗum min mbaɗi ɗum symbole ko ɗum ɗo wonno kalis kanŋe moftete kono ɗum ɗo yahanno hakkude yimɓe wala hannde saɗa jogii wasiyo mo paaruɗa e denndaangal ɓiɓɓe e fulɓe haa teŋti e windiyankoɓe walla haa teŋti e naalankoɓe nde tawno naalanke hoore muɗum ene mbaɗa véhiculé message uji ɗi haa ɓe nawa lignol ngol ɗo woɗɗi to baŋnge so ɓe njima e no ɓe jimirta ni e windoɓe sene binda e haaloɓe sene kaala woto neɗɗo jooɗo e radio tan ɗon e ɗon tan sosa helmere nde ngannduɗaa tawa helmere nde alaa ɗo ummi alaa ɗo fayi tawa ni heɗotoɓe cikkata oɗo kam haade woni ko radio kala ko haali ko noon walla waɗi wutila kala ko haali ko noon saɗa jogii wasiyo ko holɗum wasiyo mum jimri jimowo e bindo wona goto min hoore mbiɗe winde ɗo henna ganduɗa mbiɗe winde hen jimɗi e windo aɗa miijoto ko binduɗa ko cattuɗa ɗum ƴeewa konguɗi juɓɓuɗi konguɗi moƴƴi binda ɗumen wona tan mbiɗa haala tan ko weli fof mbiɗa haala ayi sa yeehi jimɗi ndi ɓuuri hewne juɓɓani jomum itti ɗo fato itti ɗo faado woni ko windaka jimi tan jimri daridi ko jimdi gallay alfan jimole fof so yi falleme ko falleme tan hamme biram ko modi comme kañum fof mbiɗi windi ɗim ɗi moftini ɗo henna jimole fof ene wodi tuggi ene wodi fayi ɗum woni jimri ene wodi ko firtata ene wodi ko jangguinte kono jimol tan lelelelele aɗa haala tan aɗa ittoto aɗa fata ga gasa huuɗe ko ma winde ko haqqille ardoto ɗemgal so ɗemgal ardima haqqille gasata probléme men ko jumri ndi donc ma miijoɗa nde puɗɗa haal sa wiya haal aɗa miijo sa renaki kalta ko ɗum woni moƴƴata ko fewani hen ko d'accord joni mbaynoɗa bandiraɓe dendagal bandiraɓe wonnoɓe e darde Windere TV e émission meɗen renku renku kam mataw renku haalo pulaɗo mbiya wawi kulol ko renkude e ɗum noon émission ma wiyete ko renku émission men wiyete ko renku e Windere TV mbaynoɗa bandiraɓe kadi mbasiyoɗa foof mbaynodiren Seydi Coulibaly bandiraɓe e Windere TV jaafoɗe kam par ce que neɗɗo ko neɗɗo tan o haalata ko miijo makko no famiri e so kala ko kalmi hen so tawi ene weeƴi yimɓe mbiɗa ñaagui yaafuya neɗɗo ko neɗɗo tan o haalata ko miijo muɗum e no famiri no naniri heddo noon o haala hen ko moƴƴi ko yimɓe naftono o haaji hen kadi ko haaji yimɓe mbiɗa ñaagui on banggue yaafuya mbarsitomi tan ko ɓiɓɓe pular kam hande so tawi gueɗel kam mbiɗa haaɓo ɗum toujours wonde mana ganduɗa e yo guittu kinɗam kinɗagu addata ko kiiɗam kiiɗagu addata ko leñma leñamagu leñam leñamagu addata ko añam leñamagu leñol no seniɗe wurde a gonne kam mi gonɗinma mbaɗa ka ko neɗɗo gonma ka neɗɗo so tawi mbiɗa hiñma walla mbiɗa elma gatta tes ko tan ara ɗo wuuro tawi ko mabuɓe ko galle goto woni e mabuɓe on ndesodirta e goto on jotodirta e goto onan tan gasata walla garono kon tore walla ko maccuɓe o jotodirta e goto ɗum so gasani e Fouta so gasani e ɗemgal ngal gasata en jii sernaɓe men mawɓe hande ɓe kutorɗen Alaji Malick ko ɓiɗo Pulaar hande ko jofi ɓe nawani toon o ko ɗum awa sa ƴeewi mana ngal Mahamadou Bamen ko ɓiɓe fulɓe mais ɓe nawani to ɓe nawani ɗum ɗo ko ɓe kutortoɓe seɗen jiiɗi yaade eɗen jiiɗi famodirde eɗen jiiɗi hawrude en guitta ɗum ha laaɓa heddo noon gueɗe mbiyami ɗe Allah jeeɗi gandal mo Allah wela hokkata jawdi mo Allah wela hokkata haqqille mo Allah wela hokkata laamu mo Allah wela hokkata kono nundal e needi ko anci enen jeeyi kala ko alda e nundal kala ko alda e needi moƴƴani e yimɓe leñol so ene hiñodira gasa tan Pulaar yo won leesowal ngal bismo kala jiɗɗo ngal kono so tawi ene hiña o ko ɗum sa dogui yoyɗa yeeyi ni ko goɗɗo mawnama waɗa ko neɗɗo a yiiɗa gustowoma nani aɗa ummo ɗo joni jaaha Dakar mbaɗɗa chef de quartier e nder guure men gonɗe ɗo ɗe a nani de hasa woni hunde haade wona wono jeeni ko wona hunde bon ganda ko heddi ko mecce an so tawi joni an ka mabo wonno aɗa jogui caméra a yahata e cañirgal walla goɗɗum mais ɗum ko mecce aɗa wawi hande caña janggo wona bañi janggo wona ɗum yo woni mecce hoto won tan numéro takaɗo e keesi neɗɗo
so tawi eɗen jiiɗi yaade pulaar yiɗi yaade leñam leñmango so tawi iwani hay hunde somi ummima ɗo mi yeehi mana gaɗa Dakar walla mi yeehi Bamako mi waɗama to komi neɗɗo mawɗo mi hisama ɗo kala gummotoɗo Fouta yaade ustade mi haalta e muɗum ɗum jomni yimɓeɓe ko hande ko haɗi pulaar yaaji kadi yimɓeɓe wonno kala toɓe tawi neɗɗo ene mawnina ene totta gueɗal ɓe keɓe au lieu que ɓe jokko e ɗum ɗon kono ala ɓe jiɗata ko handinde onon de omo mawnin ɗon hay hunde wona to amen to voilà mais c'est grave ça ɗum ɗon so iwaka gasata ko adda yimɓe majjuɗi a yiyat cukamen joni kadi ene jeeya kadi ko waɗi ɗemgal ngal par ce que ɗemgal ngal ala liberté so wiyama joni ka toon wonka haalata sa wiyama ka pulo wonka haalata sa wiyama ka majji wonka wona noon ko heddi ko Allah ne hokka neɗɗo gandal mo wela fof omo hokka jawdi mo wela fof omo hokka laamu mo wela fof ɗum ko hunde yahore kono needi ndi ko Allah jeeyi ko enen jeeyi ɗum woni ɗe gueɗe ɗe lummaɗe ɗe Allah lummaɗe galle ɗe hokkuma ɗe so tawi a golliraɗe ko golɗa ko fof nafata so ala needi hay hunde parkinta anani so tawi mana needi ala nundu Allah ala hay hunde gasata il faut joguɗe needi kisoɗa kala neɗɗo kisoma kisoɗa ɗum ko so tawi mana ganda min ɓurma wonde dimom min ɓurma wonde neɗɗo min ɓurma wonde ɗum yata jafono kam bandiraɓe Allah jarama wonno koɗo men ko mawɗo Bayla Coulibaly ɗo enne hor Kadiere bandiraɓe so waɗi ko gantiɗe e yewtere nde enen kala en ndendi en jafodiri e koye men min dokkat moon aadi e lawol gongol e mawɗo moƴƴo baɗano o mawɗo Bayla min beltima de mi beltanimama no fewi Coulibaly a jarama